bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun émission Sénégal men kadi hande waɗi no wowi wadde so yaade haɗo ɓuuri woɗɗude addude goto e ɓiɓɓe e leydi ndi biyeteɗo Abdourahmane Ba kañum woni président mouvement Aynaabe Tampii e nder leydi Sénégal o jeeya noon ko wuuro ene wiye Tarki taw koye commune mo Fanayi Ndoro galle Allah no ɓe kewi wiide ni ko welema mawɗo hande bismademo ɗo henna e WINNDERE-TV taw koye émission Sénégal men émission mo ganduɗa mo kala ene jogui hen gueɗal mum kala joguiɗo gooƴa ene wawi arde haala hen ko ardi foof Abdourahmane calmina bandiraɓeɓe e on saaha puɗɗoɗen nadde e namde ɗe eyyi ceerno Oumar Doro Kume caggal yettude Allah e juurade Mouhammadou Rasulillahi sallallah alih w sallam emin jetta jikanaɓe ɗiɗɓe e kadi vraiment kadi woni amen weltare mawde e arde ɗo e WINNDERE-TV e wadde face à face hakkude mum sehil mum gueɗe mum woni Oumar Doro Kume e ko iddi ko fof noon mbeɗa salmina bandiraɓe wonɓe to Fass Boye wayno grand frère am Babou Diarel en wondude Fatimata en Cheikh en wayno Yero en bandiraɓe Alsane en ɓe wonɓe toon ɓe foof mbeɗa salmina kadi vraiment grand frère am Abou e bandiraɓe kala mo jejjimi tan mbeɗa salmina ɗum vraiment no feewi mbeɗa salmina kadi Diallo Jeeri woni sohnajo toon to diwan Ndar e caggal noon ko ardi ɗo vraiment e yidde wadde lancé oɗo mouvement Aynaabe Tampii e yidde kadi vraiment ɓooye yiide e caɗele aynaɓe e nder leydi Sénégal vraiment depuis guila ɓamɗen e yiide gaynak caɗele ɗe yarani caggal ko yes tan yarata. ceerno Abdourahmane ko an Allah ardini mouvement biyeteɗo Aynaabe Tampii ko ardi pop holde mouvement o sosa ko le 7 décembre 2023 le 7 décembre 2023 mouvement o sosa kono so tawi neɗɗo ƴeewi tawan miijo ngo wonde jole neɗɗo o ha ɓende muɗum wonko yi saabu haaloɓe Pulaar mbi kala nde lekki sooda tawan won rafi jiyaɗo fedde way kono o rafini tawan won caɗele ɗe diwan jogui walla ɗe leydi jogui walla ɗe leegal jogui walla ɗe wuuro jogui ɓiɓɓe wuuro ngo moni ko fof wiya min tan doolam tan mbawa gaynude oɗo haaju alay saago enen po ndendinen doole men ko ɗum addanta fedde jibinede joni ndeɗo fedde e Aynaabe e Tampii exactement holko addanma sosde fedde nde an ɓe cosduɗaɓe e addimi sosde fedde nde ko depuis koko ɓooyi wonno miijam vraiment guila karalla kesɗe kewani min ɓooyi hen ganduɗo Abdourahmane Ba foof ina andi mi ɓooyi hen wullude toujours eɗen jii hen caɗele ɗe ganduɗa hoorema cikkannoɗen oɗo régime siko ari vraiment 12 ans o ma safru ɗum mais en jii ɗum safraki ha joni ɗum muusi en façon fo en gulli en kaalini autorité ji banggueji foof ɗum horima safru enenne pinɗen subaka goto ƴettuɗen décision miijiɗen hen kadi kalduɗen hen e bandiraɓe men e ɓe kooliɗen ɗum addi ƴettuɗen décision o pour wadde créer mouvement Aynaabe Tampii pour ko mbaɗen le tout hono mbatten belma gaynaka ko haysi kam safraki kam 100% mais ande siki yimɓe daarima on saaha ma aynaɓe mbatti hakkille totte gueɗal mumen ha timmi e nder leydi ndi aynaɓe so tampi noon ndaw ko fotani wonde saabu soko tawi a ƴeewi pelle fof gonɗe ɗo so tawi ko remoɓe so tawi ko awoɓe so tawi ko julotoɓe walla ko jagotoɓe kono elle ko pelle aynaɓe manan ɓuuri hewde kono kadi ni hay ministre ɗi ganduɗa ko fate manan élevage woni hen manan halfinaɓe ɗum tawni manan kañumen jinnaɓe mumen ko aynaɓe walla kañumen mana ko aynaɓe soko tawi oɗo régime so tawi a ƴeewi ɗum elle aynaɓe koko ponno ɓamtade hen hano hannirta ni holko cikkuɗa ko haɗum aynaɓe ne ponno wawa ɓamtade régime président Macky Sall vraiment guinde ari nde min mbinomi ko caɗele gasi pourquoi mbiɗa noon e pourquoi mbimi noon ko en jiiɗo depuis Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade ha jusqu'à président Macky Sall o ari o darni ñalama spécial gaynaka meeɗa wadde e ɗiɗo régime aji gonɗi ɗe foof mbiɗen aha waw goto wadde oɗo heebi tottu gaynaka fodde mum e caɗele ɗe joguiɗe kay safrat ɗum jaaɗen ha nder o waɗi hen golle noon baɗe fayde vraiment ɗon kam en mbaɗi ɗum sali passage président Macky Sall son excellence en beltinima ɗum no fewi o wona bonɗo noon mais que ɓeɓe ardini toujours ko ɓen ɗon mbasi yettinde golle ɗe ɓen ɗon cali nande ko min kalat ko par ce que ko min ɓurɗi men andu ko kewe koya ko kewe dowri ndi ko woni caɗele gaynaka saabu ko heɓe ko gandata hen koko seeɗa men ɓuuri andu ko kewi e gaynaka e nder gaynaka ɗum noon emin jiiɗi sinno ko saga amen
gaynaka ko safro e régime mais régime o nene gas en jii régime goɗɗo nene ara régime mato gasini mato wiire ene wayni bon gasi e si kam bon eɗen jogui yakar noon 19 oɗo candidat beel aynaɓe kam jooɗot tan mbaɗe comme gauche droit comme jogoɗa balama tela aɗa passa oy to beela aynaɓe ko noon tan jogorte siko cohlama jour élection tan ko ndeɗa garat gara mbiya yo vote massif ma nagam taw cafranta ka hajuji mumen saabu ka yeehi e nder dowri ndi hande ɓuuri caɗele ka ƴeewi ko fewte hande vaccination jawdi ndi ɗo ɗo woni ɗo ɓuuri en he ko jawdi ndi ne rafa te dañata toujours pour jomumen cafra ɗum ko caɗele saabu rafiji nen hen il faut ko laamu nanne hen jonggo muɗum docteur ɓe ganduɗa hoorema ɓe mbawa yitande yimɓeɓe holɗino rafiji holko wawi ɗumen safru ka ƴeewi ko fewte jamde nde ina waɗi ko wiyete ko beƴƴi ɗe ganduɗa ɓoni ɓaleje ɗe ɗen ɗon ka ƴeewi tonne nene 350 000 tawi ko daneɗe nene 400 000 te dañji ɗum ko caɗele te ka yi yimɓe ummo ɓuuri musde ummoɗa département de Podor heɓe kaɗanno tan koye frontiére nde leydi ndi hakkude men e Gambie mais hande ɓe batti taccude nder Gambie te ko danger woni toon ko danger o ko peele ɗum ɗon hanti an a wawa ɗanade ka daari tan aɗa reen ɗum addi caɗele ɗum foof toujours ko jiyani walluɓe ɗumen e touché ji ne fonno waw walla laamu waɗa sivation nanna hen junggo mum jaam leydi ɗi mbawa ustade mais walla ƴeew ɗeɗo caɗele hono cafroto mais ɗum ha joni waɗa min jiyani hen haydara ko ɗum noon vraiment eɗen jiiɗi oɗo beel aynaɓe heɓnen continat tan ene mbaɗa utilisé ni walla ala jimmi noon wadde alerté e oɗo 19 candidat wonɓe ɗo foɓɓiyade élection présidentielle 2024 mars 2024 o dimanche ga pawɗo arde eɗen mbaɗa alerté aynaɓe ɓe kala ɗo gaynaka wawi wonde yo waɗa feere le tout ya votoyni ha ndertini ƴeewo joguiɗo programme mo ganduɗa ina jogini jangga wonko jogini gaynaka ma wawa safrude hunde e gaynaka tawa nder programme mum haaɓe jii hen élevage eyyi e so noon ɓuuri en heew ɓuuri en jiyani noon vraiment 19 candidat ɓuuri en heew ɓurɓe wawde haalde hen gaynaka ɗum noon vraiment eɗen jiiɗi ɗum safrude haaɓe mbatta ɗum toujours si kaali kongi ɗiɗi tati ɓe nande hen gaynaka saabu aynaɓe ɓe koko mbaɗata participé e nder jayba nder leydi ndi ka ƴeewi partout e nder leydi ndi aynaɓe ɓe kala ɗo jaaɗa hande a wawa wadde le tout indi walla cuddum walla ko wawi wonde foof tawa noddani gaynaka te gaynaka wona gaynaka moderne ko gaynaka tradition te ko ɓen ɗon jaɓɓa ko ɓen pamɗina ɓen mbaɗa bolle puyɗen te ɗum alors que fotani wonde ɗum noon vraiment jiɗɗen haɓade jiɗɗen noon ɓe paam message Abdourahmane ɓe haalato 19 candidat oɗo yooɓe ƴeew wotoɓe ƴeew tan Samba yo Demba tan naggam en jiiɗa wiide waɗa eɗe cité naggam nono yooɓe ƴeew joguiɗo programme oɗo ma safru gaynaka ko walla ala safrata siko tawi ɓe jogui on ɗon yakara ma safru mbo cikke ɓerɗe mumen o vraiment heɓe foof yo mbaɗa moɓɓolde wotere votane on après yimɓe dutto namno fuddeji mumen ceerno Abdourahmane ko ɓuuri kam ko hawnade aɗana woya gaynaka kono sa ƴeewi pelle daraniɓe gaynaka ko woni ɗo henna e nder leydi Sénégal sa limi sa renaki mankata ha temdere fedde te hewɓe mabɓe ene jeeya e nder oɗo régime manam mo ganduɗa paaɗo e gasde mais soko tawi gaynaka dañi caɗele ene jogui probléme uji hol baɗɗo foɗo waɗi photo ko autorité ji men yogo e wiiɓe jaggoɓe otage gaynaka ko koɓe jaggoɓe ɗum otage depuis e laamu président régime jawtunoɗo woni président Abdoulaye Wade ha to jaret en ɗo par ce que ko toujours kala ko wona ko heeɓa ko wawi wonde a wawa wadde feere jawta yeeso mumen e ko gadduɗa miijo ko moƴƴi ko ɓuuri wawi wonde foof a wawa ɗum miijo kam sa addi tan mbaɗa ɓe jaɓɓat ɓe ɗum kam siko tawi waɓe Abdourahmane Ba en ɓe mbaɗat ɗum écarté te ɗum alors ko fotani wonde enen par ce que ɓen ɗon potno darade le tout ɓe balla aynaɓe ɓe en jiiɗa wadde cité hay goto mais ɓuuren heew tikkinate ko poste uji ndena poste uji mais ɗum aɗa andi ɗum kadi wonaka woni lawol te président Macky Sall toujours mbiyan ɗen bonani mais boni ko ɓeɓe ganduɗa hoorema fonnoɓe moƴƴiɗi moƴƴinani alors que régime woni ene gas on ɗon hanti en pawi ɗum côté waɗi ko waɗatno gario o hono waɗata koni ɓuuri muus noon ko gueɗel gotel koni hol ɗum woni ɓe mbaɗi ɗo recherchement de jawdi nde waɗa ha paari ɓe mbi ko dow région ɓuuri heew jawdi nder leydi Sénégal woni Dakar woni Thiès beel ɗum ɗon wawi wonde ɗum ɗo eɗen gandi wodani sif ɗum ɗo kam vraiment eɗen gandi wodani mais est ce que aynaɓe ɓe jaaɓi kañumne winditade jawdi mumen kadi eyyi alors ina wawi taw ina manque winditade hen ha ndetni mais yimɓe kala joguiɗo hakkille
Allah haaldata ko joomen en hakkillaji en hakkille kala ko haalane ɗon annen woodi walla woodi keddo ko kula mbiya no woodi walla wodani sabu ka ƴeewi jawdi garoni Thiès walla Dakar ko région ngaji ɗi walla département ɗi toon ɓe gaddi jawdi ndi ina yeeye nder toon ala fof jogueɗo sawru no ayna nder Dakar he beddaji beela ko ɓanɗanade Dakar ko a yiiɗo gaynako en ena ardi baalim walla nayi mum walla beey mum ena ayna nder Dakar walla nder Thiès wadde sikoɓe kaali ɗum ɗo ko yidde jahsude hakkilla e yimɓe yidde funtede min jagguirmi ɗum noon jiɗɗen ko laamu e régime garowo yo walle tout ɓe mbaɗi le tout ɓe mbi aha ɓe mbaɗi ɗo publicité ji mumen affaire guri naati ɗo yalti ɗo wala jawdi ndi ɗo ɓalli ɗi mbaɗi adapté ko diwan Thiès o nagam te Thiès ɓuuri fulde e nder leydi siko yawti comme no Bakel wuldini ko noon Thiès wuldi ko ɗum kaaƴe waɗi siko mbi ɗon nayyi ɗi ɓurata wawa wurde ko jiiɗi funtu e yaade expérience e maynaji yimɓe